Jani Alpha Sayfon Boy, objectif an on wona créyugol polémique, objectif an on wona créyugol haala. Mais sike ka réseaux sociaux ɗo, on sikkay piiji ɗin no suuɗi, mais hara ɗi suuɗaki au fait. Bon, ko woni objectif o vidéo an ɗo, ko andugol way réellement ko honɗum woni hakkunde Sayfon e Jani Alpha. Tous les deux, c'est des bons artistes, c'est des artistes que j'ai accompagnés dans leurs différents projets depuis des années. Donc, du coup, no gasa woɓɓe mo remarki, mais onon ɓe remarkali ɓen, mi remarkinay on. Onon remarkuɓe fanki ɓen faalaka haalugol, ma ɓe faalaka yiwgol ɓen, mi hollay on. Nini nini, hakkunde Jani Alpha e Sayfon Boy, ça va pas. C'est quoi le problème? D'abord, ko honɗum holli way réellement ça va pas? Neɓali ko Jani Alpha yaltini dédicace makko on le 3 mai. Artiste ɓe buy mi no publia, no accompagna, no waɗa publicité, no accompagna Jani Alpha fi yo resisu e dédicace makko on e concert makko on. Mais Sayfon Boy waɗali publication, waɗali vidéo, hay commentaire o waɗali. Récemment kadi, 7 juin, Sayfon Boy on, Jani Alpha nini no Europe. O arali ka concert, hay na fi arugol, à part déplacement on. O publiali affiche, o waɗali vidéo, o accompagnali concert Sayfon Boy on. Donc, nini nini sen ƴetti ka côté musique pastorale, ko Sayfon woni babaru ndu. Sen ƴetti ka côté rap, ko Jani Alpha woni babaru ndu. Ɓe fof ko ɓe fulɓe Fuuta, iwruɓe Fuuta Jalon, haaloɓe haala goota. Même pas tout ça, hay sina haala goota ɓe haalata, ɓe fof ko ɓe Guinéen ɓe. Hay sina ɓe, hay, c'est que au fait, hay sina fi ɗum ɗon kadi, ɓe fof ko culture on ɓe woni batanade, ko domaine goto ɓe woni e mum, ko musique ɓe fof ɓe woni wadde. Donc, ko woni kon hakkunde maɓɓe, ko woni wo ko woni, no duwa ketede arrangé. Parce que ko si tawi ɓe naɓidi, ko si tawi ɓe jonnidiri juuɗe, ɓe wawa towugol, ɓe wawa foolugol. Donc, goto ala ko gaynani hoore mum. Min mi anda way réellement ko honɗum woni hakkunde maɓɓe. Mais piiji gono toon sa remarki, ar waɗa vidéo, no gasa sabu vidéo ma on, woɓɓe goto waway ɓe arrange piiji ɗin, ma anduɓe fi piiji ɗin, waway yiwde vidéo on sabu vidéo ma on, ɓe arrange ko woni kon hakkunde maɓɓe ton. Donc, du coup, hakkunde mon labaka, Jani Alpha, Sayfon Boy, tous les deux, vous êtes mes grands. Mais ɗum haɗata mi haalana on ray ton gonga kan, au fait. Donc, dare no arrange on hakkunde mon. Hakkunde mon nini nini, on duwaka wadde korun an, beɗun an. On fof ko domaine goto wonnon, ko culture goto wonnon batanagol. Donc, dare no arrange on hakkunde mon, naɓi ɗon piiji ɗin, ensemble, vous serez plus fort. La famille, s'il vous plaît, lan fala yon partage nan o vidéo ɗo, ha o hewta Jani Alpha, onon famɓe Jani Alpha ɓen fop. Famɓe Sayfon men kadi, lan fala yon partage nan vidéo on, ha o hewta Sayfon Boy. S'il vous plaît, faites le maximum de partage.